haalda e holko hawra e holko rentina ceerno Oumar bisimilla maɗa e sarti meɗa kay alhamdulillahi rabbil alamin caggal kadi salminde bandiraɓe en jooɗinoma Badou nde wonno hande wuro ngo fof to wona ɗo hande fada ko fada ko ko hunde wotere ɗum woni ko yewtirte ɗum woni kadi kala to jettiɗa e wuro he goto fof kadi ko ɗum woni ko fiɓi anni e jaɓɓorade kadi gaɗo garawa tigi wallahi en joddinoma e ceerno men ceerno Amadou Baye wondude kadi e mawɗo gendarmaɓe o capitaine o en joddinoma kadi e galle mama hono Issa Ama Demba en joɗinoma kañum e mawɗo ASP jo Tidjani Diawo Allah waɗi noon en jewtidi e maɓɓe e yuɓɓinde ñalawma o mbawen yuɓɓinde ñalawma o kadi mbawen kadi yuɓɓinirde ɗum no yiɗira ni nde wonno Tiwawon ha yetti Kaolack fof yirama ne jaɓɓorani ha yetti Gala Cheikh Oumar fof yirama ne deeƴiri ni enen jiɗɗen kono deeƴiri ni yo ɓuur deeje kadi no deeƴirno ni machallah eɗen jiɗi kadi wadde hen kadi hunde nde ganduɗa taw kadi ko hunde haltetede kadi ko weltortede joni noon en juɓɓinino ɗum tuggandema essentiére kesso to mais en dar ASP ji ma daro toon dardo e gendarmaɓe ma dardo toon kadi e élément ji galle mama e élément ji fondation dental Dakar tigi kala bedda tacco godron o ma wot élément ji darnaɗi hen ko noon yarata ha yettoto angalde galle Baba Tidiani Gollo en ɗo tourna kadi yara noon ha yetto galle ceerno ɗo en jeehi kadi ha to koñ four machine ɗo mbawen kadi uddude ɗin beddaji yo élément ji ɗi darto hen ene ñaaga noon élément ji ɗi kala élément galle mama e fondation dental Dakar goto e mabɓe fof yo ɓorno tenue mo wowi ɓornade o ara darato kadi e sécurité o ngam wallude yimɓeɓe taccoɓe motoji e ɗin beddaji taw ko yahoɓe hay mbawa waɗede orienté holno jarata neɗɗo noon poɗɗo rewde e wuuro he ene yawta so ari ha essentiére ɗo rewata ko corniche o wawa tarade tigi illa noon ko wayno ambulance ɗum kam so ari ko woppete ene yawta tigi ɗum koye gantuji jeeya alay saago yimɓeɓe kadi mballa en ɓe mbawa wallude en ɗin beddaji ko bedda mawɗo o rewete ha yetto angalde galle Baba Tidiani Gollo tourna arta ha damal galle ceerno ko ni sécurité o yiɗira joni noon mataw ma kadi wod gartoɗo e toɓɓere wonde nde wawa famnude yimɓeɓe kadi wawa haalande yimɓeɓe to wawata rewede ene wawata yarede tigi ceerno Oumar meɗa a haalama hol aire mo bettaji nanguiri walla haala eyyi ɓe kaalino waktu o ɓe mbino to woni kam dendagal gollowo e sécurité to woni 2h30 ya taw darima ɗon to angalde jamaɗo ɗon yimɓe ndenda e gendarmeɓe joola e auto ji ɓe jippinira élément ji ɗi to élément gendarme jippi fo waɗa élément galle mama e fondation jippiɗo tawta ɗon élément sapporo jippotoɗo ɗon ɓe mbawa yawtude haaɓe keeɓa fodde koɓe jiiɗi rende ko yimɓeɓene kadi mbawa walludeɓe kamɓe joom sécurité en ɓe so wiyama tan defte to jomumen yo newnu nde wonno mbeɗa andi kadi inchallahu rabbi kadi ma newne goto hen foof fodde weltare wonde e ɓerde mum nde to tijaniya selli e ɓerde mum ɗo ma waw kadi jaɓɓirde ɗum kadi inchallahu rabbi ma waw weltorade ɗum yerde yimɓeɓe weltare inchallah noon tigui jarama Oumar Anne bandiraɓe nani paami machallah joni en garat e ceerno Mansour Sy kañumne ko hen jeeya ceerno Mansour namdal men ko fati alhaali taxi ji moto ɗi e moto deru fati weloji ɗin hol kabaru e jaɓɓugal ngal eyyi Amadou Samba Lo ɗum yewtama toon to banggue machine ngaji ɗi nde tawno jiyaɗo Allah garoɗo henno omo arda e sete mawɗo tigi en jii kabaru makko gila o naati leydi ndi kala ɗo yetti ene wayno machine ngaji dewoji e makko ɗi no kewiri ni so tawi tawti en enen e machine ngaji joguiɗen ɗo ɗi ene wawi addande en caɗele e yewtere nde dal ko ɓuuri hen yewtede ko jaɓɓule ɗe ko jaɓɓule anseje ɗe ko ɗen cohla ɗo so tawi neɗɗo o ene jogui machine muɗum yo moftu galle so tawi wona moto deru wona moto trois roues wona vélo hay hunde ala ko sohla e ngal ɗo jaɓɓugal hay autoji ɗi e koye mumen wiyama joom autoji en ɓe yoɓe nangu autoji mabɓe ɗi ɓe mofta ɗi ɓe garda koyɗe mabɓe ɓe jaɓɓo jiyaɗo Allah garowo nde tawno machine ngaji ɗi wonko ganduɗa so tawi woni ko enen tan e koye men wonno mbawɗen waddude kono en jilli saabu garoɗo henno o ko koɗo e meɗen tawde ko koɗo e meɗen omo arda e hoɓɓe rewɓe caggal makko ina moƴƴi ɓe jiira en no ganduɗa so ɓe jeehi cimtol ngol ina wawi tawe hen enenne wonko mbaɗɗen
ene haton jina kala joom machine woto addu caɗele sabu sa addi machine ma tan a dañjat e sécurité o caɗele ɗum koko haala gayna wona moto nderu wona oto wona vélo kala garo yo ñantugal muɗum moƴƴal daniyal arda koyɗe muɗum aɗa jaɓɓade jiyaɗal ɗo machallah inchallah noon tigui jarama Mansour Sy bandiraɓe nani kono kadi paami beele joni banggue otoji moto ɗi walla ko nanndi hen jollude mo sellani en walla haaju tidde beele ɗum haalaka hen walla ko haɗa tan eyyi ɗum haalama hen kono aɗa andi jolluɗo mo sellani ene hande laabi ɗi nen keewi so tawi jiyaɗo Allah o hankkandi o naati natande wuuro ngo ene jogui no jomum waɗirtire orienté ha wawa yettoyade hôpital o taw rewani e kalmudum national eyyi ɗum kadi haalama non tigui a jarama Mansour Sy laaɓi labdi en garat e ifrade nani Oumar Mayane machallah nani haji Sy to banggue ɓeɓe ganduɗa ko wiyeteɓe fondation walla galle mama eɗen gueɗe beele garo foof pour addude ziret mum walla fotani walla no yiɗi fof ara walla dendagal ɓesgugo kala holko hawra e won fannu eyi a jarama Amadou Samba Lo mi weltanama min calmini bandiraɓe foof haydi Oumar May haali gasi hajji haali hankkadi so tawi ɓe mbi saɗa fero hoore ɓokki o taw waɗa saɗa fero ɓokki o taw aɗa jogui hoore jaam saɗa yaada ɓeeɗo ko kalanɗa fof ɓe kalanta erotomi tan ko sécurité fondation dental Dakar e sukaɓe galle mama kala mone ara yo ar ardoro teni muɗum tigi e sukaɓe wuuro ɓe foof nodda dendagal territoire mbaɗen Gounass e commune eko taari ɗum kamɓe fof yo tinno ɓe mballu en yoɓe garda e needi no ceerno men yiɗiri ni so ceerno men weltima tan enen fof en beltoto so tawi tan weltima en beltoto kadi garowo o ko so tawi Allah mawni hunde mawnat kono Allah mawnini garowo o nde e seere men fof teddinimo enenne kadi eɗen teddino serneɓe si en ji kadi moɓe teddini ha joni kadi ɓeydoɗen teddindeɓe gati Madina nihi koye needi ko wuuro needi ko wuuro sunna ko wuuro sari yettude Allah noon so tawi en noddama e needi yo taw aduna o foof en ɓuuri yodde needi gati alhamdulillah rabbil alamin aduna o foof ala to wawi wadde balɗe ɗiɗi sona ɗo ɗum Allah hokki en so Allah hokki en ɗum noon keɗoɗen e needi noon mbawa wiide tan ko yettude wonde Allah haydi mbiɗa arde ɗeɗo baroɗe ɗiɗi min kam Amadou Samba Lo mi weltima kadi min tawi moɗo haaltino hoɗo wawi haalde machallah noon a weltanama tigui jarama ifrade bandiraɓe nani kono kadi paami beltima goto kala fannu mo haali o e fannu mo addi o ɗum kay sikki ala en paami hen no feewi Oumar somi artema to banggue sécurité o beele joni so hoddirama sécurité o beddaji darama ɗi cokkama ɗi naggama so Allah waɗi hoddirama beddaji ɗi beele haalama ko bedda essentiel kiɗɗo on kallu fade galle ceerno on haala walla ala ko bedda corniche rewi ɗo rewi guel Baba Tidiane Gollo fayi galle ceerno ko on haala hol bedda kalaɗo Oumar eyyi Amadou Samba Lo haala ko route national o ummade essentiel o wirto essentiel kiɗɗo o ara ha yetto galle Baba Tidiane Gollo no ceerno heewi artirde saaha jaɓɓugal ni kankono ko noon o natirta noon beddaji men ɗi iwde demal galle ceerno o yaaha ha galle Baba Tidiane Gollo arta ha essentiel sappo e jeeɗiɗi bedda taweteɗo ɗo foof kala angalde no foti renede par ce que ko saaha o so heedi neɗɗo no wawi ummade to e saren mum walla e welo mum walla e moto mum so ari taw ene wawi wiyede daro ha aroɓe ɓe mbawa yawtude ko ɗum addani beddaji ɗi mbawa darede angallaji ɗi kala angalde yimɓe mbawa darade hen mbawa rende aroɓe angalde tan tufa jawta ɓe mbawa dartinede taw wonko arata ha ko arata ko wawa yawtude koye oɗo route national mbawaten tournade wawde rende ɗin angallaji ha yimɓeɓe mbawa wallude en to wiyama noon machine yaata kono ena gasa won dawoɓe guese won dawɓe guese gartata ko kikiɓe e on saaha soɓe gaari aɓe mbawi dartinede ha ande ala ko arata ala ko feltata ɓe mballe ɓe jawta ɓenne kadi alay saago ko ma yimɓeɓe teskoɓe goppa hakkillaji won ñalloɓe ladde ene jofta e wuuro he ɗum addanta ɗum darede wawa wallodirede e ɗeɗon golle machallah noon tigui jarama Oumar nanama famam haji somi artema haji banggue namdal wasata so colonel haji ko fati jimdi hoylollo walla eko nandi hen belɗum waɗama programme ɓe ganduɗa heedoɓe on sifa on fannu walla so kuppiɗa on sifa eyyi kañum kam nde wonno ɗum ko ɗum woni enen programme meɗen ko ɗum kadi jangguina ɗen ɗum kala pinɗo e Madina Gounass ina andi jaɓɓugal ceerno jeeyi ɗum ko jarangoɗo ilollo oɗo o ko ɓoyɗo oɗo kadi ko oɗo tawɗen nde wonno gila e jaɓɓule gadane
nden nde waɗete weloji nden nde waɗete koyɗe yimɓe ne jaha ne kela baafe ina nanga ɗumen ina doga e laabi ina puccine dogne ɗum ɗon fofof aywa wonko jangini yimɓe ha e ñalawma hannde o noon ɗum wona ko ina wayni ko noon no wanoni oɗon programme joguinoɓe ɗum gila nden ɓe ha hannde eɓe continue ɗum ɗon inchallahu taala janggo nde waktu o yettoro tawata ko golle mabɓe puɗɗima e nder karalle ɗe fof so allahu lamɗo jaɓi inchallah jarama hajji si nanama famam ifrade soɓe artema e ngal ɗon namdal to banggue rewɓe eɓe jeeyade beele oɗon bandi programme koɗo yettima kijiɗe goto walla beete goto kam o yaltinaɓe kam hayso koɓe ceedoɓe coynoma tan mbeɗa ɗum ne kadi waɗa programme walla holno wayi ifrade yettode waɗinal ɗum mbiɗa sikki Madina Gounass kala hunde fof koko waɗa programme mbiɗa andi ɗum ɗon koko waɗa programme kadi ina anda gunnoɗo koye mbar kono Allah jeeya foti andede rewɓe ɓen ko hen ɓe tawa koye Allah ɓe jeeya ina waɗa programme so Allah jaaɓi inchallahu rabbi hay batte mankade inchallah hajji sonko ɓeydora on sifa eyyi noon tigui jarama hajji si bandiraɓe nani Oumar to banggue namdal ngal walla eyyi to oɗon banggue ene hewno waade no heewi waade ni tan kala koɗɗo dañaɗo subaka o kamɓe ɓe kewno e yaltude eyyi kamɓene aɓe jogui hen gueɗal timmugal eɗen jogui kadi jottoto Allah e nela ɗum gueɗal mabɓe kadi nani hen kadi koɓe heeɓoɓe gueɗal mabɓe ha timma so Allah jaaɓi heddi noon enenne jaɓɓule men ɗe mbayni enen gowɗen jaɓɓorade ni oɗon sifa eɗen ñaagui kadi goto foof nde wawata deccude en suro hen woɓɓe fotɓe jaɓɓade ɗe jaɓɓa foti jaɓɓade hen ko eɗen jiiɗi ɗum kadi ko saaha awto heedi kadi kamɓene ɓe keeɓa gueɗal mabɓe ha timma no ɓe poti wawde heɓirde ni ɓe keeɓa kadi to heɓotoɗo kadi ɓe keeɓa kadi no heɓorto ni inchallahu eɗen jiiɗi enen eero noon helemaji kam poɗɗi notade hen ɗi gonɗi ɗo e wuuro ɗo e gonɗi ko taari wuuro ngo foof goto hen foof yo addu kaɓorgal mum to banggue gilet muɗum ɓorno teni mum sa yi wiyama yo wat teni ha ande oɗo wonko halfina ko foti wawde wallude yimɓeɓe o wawa wadde teni o kala jiiɗo mona andi o wonko halfina so wima ya haɗɗo kaɗa ɗo so wima ya daro ga daroɗa ga so wima ya daro wonko arata daroɗa ha ko arata ko yewta mbawa yaade inchallahu so Allah jaaɓi ɗum ɗone kadi eɗen jiiɗi wallodirde e yimɓeɓe ɓe gara law 2h30 taw goto hen fof kadi ne andi kadi fodde ko anditirte ko to banggue gilet muɗum wawa darade wallodira e julɓeɓe kadi tigui jarama Oumar Anne nanama famama hajji min nani haala moon wonno kaali wonde 2h mbettaji coke ɓuroji mo hoto jaa ɓuroji 2h hoto jaa weluji hoto jaa joni noon kono kam yaade jaɓɓoyade ɗo e Tamba ɗo e Manitois ɗo e Sarkoky ɓeɗɗum ne haɗa walla ɗum haɗaka eyyi kañum kam nde wonno jaɓɓugal ko jaɓɓugal ganduɗo jaɓɓule anseji ɗe kaleten ɗo ɗe foof aywa ina andi jaɓɓugal so tawi ko koyɗe ma joguiɗa so yiiɗi jaaha ɗo e Tamba ko laaɓi ko machine ngaji ɗi ko kaɗirte ko eɗi keewi doole eɗi keewi ko yadata e majji kadi aroɓe jaɓɓade ɓe won hen ɓe gandanɗa hoorema ko yimɓe mawɓe taw ko ganduɗa hoorema kattanani ni kono tawde tan woni ko sifa jaɓɓugal ne jarani jomum kala no wayata sen mbi enen kaala haala jaɓɓule koyɗe en ciftorat ɗo ceerno Hammé Cissé enen gandi kanko o waɗano koyngal makko ɗo hen goɗɗum mo yaha hawo faado yo Tamba e koyɗe saabu minen won duuɓi ɗi ganduɗa ɗin duuɓi organisation amen yaruno koto banggue jaɓɓoyade ceerno Tamba e kono noon ene waɗanno hen dumunnaji ɗi jaɓɓule goɗɗe Allah ne seedi nelaɗen seedi min keftotomo ko e nder jamma wonde ceerno naati ɗo wuuro ngo taw minuit o fawi kono ƴeew min keptimo ko hakkude ɗo e Manda Duwani e koyɗe makko taw otoji birtimama mo jeehi laaɓeji mum e kono noon yo Allah yoɓe moƴƴere e jaɓɓule ɗe kam jaɓɓugal ngal kam so yimɓe mbaɗi daneji mumen takkima kallu o ina ginna Allah so yiiɗi wona ɗo e Tamba ala ko bonnante ko yo deeƴe tan ko ɗum sohla eyyi inchallahu taala non tigui jarama no feewi hajji si nanama famam ifrade sonko ɓeydora e on fannu to banggue yaade jaɓɓoyade guila otoji ha motoji taw wonde deeƴre e tawi eyyi Amadou Sambolo a jarama ko ɓeydanmi hen seeɗa ko garowo o ko yimɓe men moƴƴuɓe ɓen ɓe ardiɓe en ɓe ko ɓen ponno tadde jaɓɓoytoɓe ɓen ponno tadde jaɓɓoyteɓe so oto goto so otoji ɗiɗi so tati gati garowo o ko halifa aduna foof ni somo ara ko jaɓɓotoɓe ɓe kuccitɗen ɓe
ardiɓe en ɓe daraten ɓe yonɓe en ɓe ganduɗon hunde meɗen fof ko ɓen poti tajja yahoɓe wi Ama Samba ɗo an yah Ama Samba ɗo so yeehi ɓe jooɗo paɗa Ama Samba ha arta min kam e sikkam e yiddam ko kamɓe yoɓe taƴ yahoɓe so tawi ko ceerno yahata yaadiɓe mum e wondimo mo itti fof yoɓen jaa heddiɓe jooɗo ndeeƴa paɗamo haw arta mbawɗo innude Allah inna Allah mo wawa waɗa wutode nani kam heɓa damal galle ceerno jooɗo ha kilifa o wirto ɗum e moƴƴere Allah o ina heɓa moƴƴere nde ɗum woni ɓeydanoɓe jarama no feewi ifrade nanama famama hajji a fewtima de on jiɗɗa haalde haji awayno pewtiɗo ni ko ifra haalata ko ɗum inchallahu en ɗamina ɗum gollama toon ɗum fewnama waɗama jaɓɓoytoɓe inchallah jaɓɓi inchallahu taala tigi non tigi on tigi Oumar Anne nangal namdal cakkitingal hankkadi udden yewtere nde to banggue radio men Dakar FM ene anni humpitde bandiraɓe gila Tamba tan ha Manda ha Mbayen Touat no wowi wadde ceerno tan ara humpitde bandiraɓe no to yarata to yettima wuuro ngo ɗum on sifa kadi on fannu beele ɓen ɓe ganduɗa ko heeɗiɓe galleji ɗi tawi mba famde kam o yettima walla yettaki eyyi ɗon kadi ko hunde moƴƴere iwde ceerno iwdemo kanko iwdemo iwda e jaɓɓotoɓe fof Tamba hawa naata Madina wonmo ganduɗa nana jooɗi machallah hayso yiiɗi yaade taw ko ponnoɗo jaɓɓoyaade kono gantu ene jaggi ɗum wawa ummade to wallahi ɗo on wawi rendude e dariɓe ene jaɓɓoɓe jaɓɓugal ngal hande sari fo yetti o renda e mabɓe weltare wotere o renda e mabɓe kadi humpito woto hande woni nde sari fo yetti fof ɗum ene waɗi fayida eɗen ñaago yimɓeɓe eɗen ñaago jaɓɓotoɓe eɗen ñaago almuɓe eɗen ñaago tijaniyankoɓe yeɓe tinno ɓe mballa en ndeeƴen ɓe mballa kadi walloɓe en no ndeeƴirɗen ɓe kamɓe banggue sécurité o yaɓe tinno ɓe keɗodira e ɓen ɓe mballa ɓen kamɓe jaati yaɓe mballu ɓen ɓen mballodira e mabɓe ɓe mballodira e meɗen ha hunde nde ko yiɗa hen ko wawa heɓede inchallah ma wona ha dañe ko hunde moƴƴere wonde fayida konngol cakkitingol eyyi eɗen calmina bandiraɓe foof eɗen kadi mbiyande Allah newnata kadi hokkata en jaɓɓade koɗo men kadi hokkata en kadi min rusirɗenmo kadi taw no wondi e weltare kadi no wondi e yidde ceerno men taw kadi ene wondi e weltare kala tijani en kito wawi wonde aduna he foof machallah jarama Oumar Anne nanama famam haji garta seeɗa sifa joɓɓiɗi radio Dakar FM caggal mbayen ɗen eyyi Oumar wiiri ni radio ngo alhamdulillahi rabbil alamina ngo humpiti no feewi nde tawno no Oumar wiiri ni woni yimɓe ɓe ganduɗa hoorema taw wonani e Madina Gounass kono noon maɓe ndendu e meɗen jaɓɓo gongol so baraji ɗi gaari ɓe pecco hen ɗum foof ina toon konngolam cakkitingol tan ko mboɗo wiya dental ngal Allah jarama ɓe jarama emin mbaɗaɓe kadi julɓe wuuri nde wonno hade julde nde yettade taw en joɗinoma ɗo wonde woodi ko kalduɗen yimɓeɓe kono noon kam alhamdulillahi rabbil alamina to banggue sécurité to wona to gendarmerie wona to sapeur wona to galle mama kadi kamɓe foof ɓe keeɓi haalde wonde ndeɗo julde ɓennude ɗo nde kam rewi normal hay sokkoto ala baɗɗo hen sabu hay hôpital o e hoore mum kamɓe jaati ɓe qirlima wonde vraiment hikka no julde nde yaari ni alhamdulillahi rabbil alamina ɗum ɗon noon ko eɗen jetta Allah enen ɓeydo tan ƴantude sukaɓe yoɓe tinno e koye mabɓe ɓe tinno kadi e machine ngaji mabɓe hayso wona ñalawma janggo yoɓe mbattu hakkillaji e machine ngaji ɗi so Allah jarama on jarama jarama no fewi hajji bandiraɓe nani paami ifrade nani garta e sifa joɓɓuɗi radio Dakar seeɗa mbayen ɗen eyyi a jarama sifa jiɓɓude Dakar ɓe mbi ko wiyete ko ciilal tan wawi diwde ñaama bifto hunde ñaama dow